wendogo fuuta ko do noddinaali ceekata leede njaaba nasaraaji bahe daneeje kejjito no njiilo catallaaji fodantooɓe misiide wambuɓe kursaaji beyti belɗe pinndi no huudiiɗe ko tawi rewɓe pini haa kuɓɓii jeyli hejjitiiɓe taari poye roondiiɓe looɗe ina tiindii boyli e les leɗɗe ɓe ciikaali colli ownata hakkillaaji untotooɓe njoobaari boɓel tun golal mbayraari tun ko ɗo miijo addi hanki ko aljanna wendoogo fuuta sukaaɓe ina isla islaango mbayraari gertooɗe ina njoggo won ko ɗe njiɗi haalde kanaani bamɗi ɓireteeɗi ina kuuna wowwow dawaaɗi yo jam ñallu colli ndiwi ina njaltiri cente hiwannooɓe ndariima e dow gamɓi gaynaako fini haa faltii borti udum udum udumere uddaaki ngardiiɓe mbeɗa wuuɗo mbeɗa wakkii sawru njooɓaari neene ko yo jam ñallu tiindini ko dunndo haɗe peeñal naange